bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe nogas e go'o e lewru joko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji arti gam to gande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalade mawde jayde le parlement de dawti titi e ɗe koppareje kewɗe ɗe ganduɗa heɗe ndewi e hakkude ɗiɗo galleji ɗiɗi woni Azer e AE Power Sénégal tawa noon jayde nde wi ko 140 millions d'euros en jeu. AE Power Sénégal dénonce une inversion des rôles orchestrés par son ex-partenaire espagnol. Ina wayno de o magalaɗa kam woni tigi tigi keyninoɗo mbiɗen liggiyaji ɗin ɗon jowotiɗi hakkude Azer e AE Power de hina wayno on ɓiɗɗo espagnol de wot ko heewi ko wakliti ko ganduɗa de ɗum niɓɓini hakkillaji e nder Sénégal ha taki jayde nde wi ko tolnoto e temedere e capanɗe nayyi e million ngaji tawa noon ko kopporeje euro ɗum de woni e hakkude ɗin ɗon galleji ɗiɗi ha taki jayde nde windi une décision de l'ARCOP qui ne retient aucune charge no wayno de wuro ngo wiyetengo ARCOP de kam haydara ko nangi gam tigi tigi fayi e on ɗon alhaali tawa noon ko koppareje tigi tigi majjuɗe hakkude ɗin ɗon galleji ɗiɗi ɓesi noon jayde ɓesdi hen une plainte pénale déposée dès janvier 2025 contre José Angel González Taus et AE Power EPC hina wayno noon e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi de o ɓiɗɗo espagnol de biyeteɗo José Angel González Taus e wuro ngo wiyetengo AE Power EPC de hina wayno ɓe kalmo yanoma ɗum noon ko laɓɓinde hoɗo ɗen ɗon koppareje ndewi hoɗo ɗe keedi hombo naɓiɗe hombo moggiɗe hombo ñaamiɗe e sinon hombo wujjiɗe e wiide jayde le parlement siko en jurnima jayde enquête de wi ko goɗɗum ko ganduɗa de hina niɓɓi yowe e koppareje e sinon e werlaji woni autoji de ko ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni tigui tigui ko galle o biyeteɗo ONRAC waɗi ONRAC noon siken pirti e tubankore woni office national de recouvrement des avoirs criminels ina wayno de jayde enquête windi ko voiture de l'ONRAC le grand flou ina wayno tigi tigi de e niɓre mawde kamde tigi tarti ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa de ko ONRAC tigi tigi hen jungo jayde ɓesdi hen 900 millions de francs CFA pour des voitures saisies le montant qui embrase la polémique ina wayno tigi tigi e ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa de wuro wiyetengo ONRAC loppitiɗi de ɗum lima ɗum teska de hina tolni e ko tolnoto e temedde jeenayyi million ngaji e koppareje men ɗum noon ɗum addi bolle kewɗe e nder rendo Sénégal jayde ɓesdi hen une trentaine de véhicules manquants sur 117 affirme Lansar Auto hina wayno wuro wiyetengo Lansar Auto de wi wot hen tigi tigi wotoji ɗi ganduɗa de ɗi gartani ɗi ji'aka hiɗi tigi ngakki ɗum noon hiɗi tolno e capanɗe tati e ɗin ɗon werlaji tawa noon kamɗi foof hiɗi tolni e temedere e sappo e jeeɗiɗi noon tigi jayde nde addiri ɗum hande e ɗerewol mum adunol jayde le quotidien de arti ko e ngo toɓo hewgo tigi tigi teskango e nder Sénégal e ɗeɗo balɗe ɗiɗi jawtuɗe tawa noon gonɗon toɓo de hongo wonde e jas kewɗo ha taki jayde le quotidien windi ko fortes intempéries hier sale temps sur le Sénégal ina wayno tigi tigi de Dakaru Thiès Touba kamen de ɓuri tin tigi tigi gonɗon toɓo e yakkere nde nde ganduɗa kamne tigi sukki gonɗon toɓo ha tagi jayde nde windi ko Dakar Thiès Touba affecté par la pluie jayde nde ɓesdi hen les transporteurs publics gravement perturbés hina wayno de jahagol e gartugol tawa noon ko werlaji naɓatɗi yimɓe de jayde nde wi ko kamen ɓuri hen tampu kamen ɓuri tin caɗele ɗe saabu jayde nde windi ko les transports publics gravement perturbés un mort par électrocution à Touba hina wayno toon to Touba Mbacké de wotɓe ganduɗa de mayi toon hawre e laƴal saabu noon andi ko courant woni ndoyam tigi memi ɗum ha tigi tigi ɗon maayi non tigi jayde source a gonɗiniri ɗum saabu windi ko les fortes pluies d'hier et ces dégâts Dakar touché au cœur hina wayno tigi tigi de e toɓo yango ɗo hanki woni dongo e jas kewɗo hina wayno de ko Dakaru ɓuri tin tigi tigi yakkare nde ha taki jayde wi ko à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar plusieurs arbres dont certains présentés comme anciens ont été déracinés sous l'effet du vent hina wayno toon to duɗal towgal guinnirangal Cheikh Anta Diop de leɗɗe kewɗe kamɗe ɗoofi toon ɗe jani ɗum noon tawa ko leɗɗe ɗe ganduɗa de ko ɓoyɗe ɗon e si hatta jas o tigi kambo liɓi ɗen ɗon leɗɗe noon tigi jayde ɓesdiri hen la circulation perturbée par les intempéries occasionnant l'arrêt des rotations des bus Dakar Dem Dikk hina wayno de e
ilam e ndiyam tuɗɗam taki bom wuro ngo wi'etego Dakar Dem Dikk tawa ko ngo jogi werlaji mawɗi de kam ngo wattanino ngo dartini otoji ngo hanti hay goto yahani hay goto artani duko e coow e malladiral e luradiral dewgal hakkude hetɓe e landaji politique nder Sénégal de ha joni ina wayno ko hande ɗum ɓuuri heew doole ha tagi jande La Tribune windi ko révélation de Mimi Touré sur les fonds politiques 3,7 milliards reçus par Sonko véhicule des députés. Pourquoi pas des commissions d'enquête parlementaire ina waylude ko yowati e konngol ngol Mimi Touré yekkitide abbine e o mo ganduɗa kam woni hande hoorejo suudu sarɗeji woni Ousmane Sonko de wi ko tigi tigi yo layɗo natni ko tolloto e milliard uji 3,7 ɗi ganduɗa de kam Ousmane Sonko heeɓi ɗen ɗon koppareje e si noon Mimi Touré ɓesde e nder jayde La Tribune si tawi heeɓe jiiɗi ko laaɓi de ɗin ɗon werlaji codanaɗi député ji ɗi woni otoji codanaɗi député ji de ko taki ɓe jaltinta walla ɓe tegata goomu mo ganduɗa de kambo tigi tefata hono foti ɗin ɗon otoji cooda e si noon hoɗo ɗi cooda e ko yowiti hen e wiide jayde La Tribune. Jayde La Libération wi ko ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni hayango tawa noon ko o biyeteɗo Kocc de kam tigi tigi jogi noon gonɗon hayango woni plateforme uji ɗi ganduɗa hombo hen hollira ko boni e ko moƴƴani de tawa noon hombo lamɗo ɓen ɓe jogi nataluji mumen tawa heɓe mbaɗi ɓalli ɓoli walla heɓe mbaɗi ko wona noon ɗin ɗon kabaruji de ina wayno jayde La Libération wi ko ɗum arti e nder rendo he e sinon ɗum arti e nder dinguire men ha tagi jayde La Libération windi ko le téléphone du cyber délinquant révèle des salas secrets. L'affaire Kocc rebondit ina wayno de omo ganduɗa kam woni tigi tigi El Hadj Babacar Dioum ɓurɗo lollir Kocc ina wayno de jayde nde wi ko de dadiɓe ɓe jurni téléphone mum tawa noon kombo iPhone 16 nden tigi de ɓe ji ko heewi ko ganduɗa de kam on biyeteɗo Kocc hombo ɗum waddatno e ɓe lamdotono koppareje caggal de jogui nataluji mumen bonɗi ɗi moƴƴani ngari jayde ɓisdi hen kam on tigi tigi biyeteɗo Kocc de téléphone mum yurnita yiyama ɓe ganduɗa de kamen laydatno e si kamen neldetiratno ɗen ɗon photoje e si noon ɗin ɗon nataluji bonɗi ɗi ganduɗa de hen tigi rewatno omo lamɗo yimɓe koppareje e wiide jayde La Libération. Siko en garti e coftal ɓallide jayde Record windi ko série A démarrage de la saison samedi. Assane Diawo chef de troupe ina wayno de ko wiyete ko série A tawa noon tigi tigi ko fukko kosguel de o biyeteɗo Assane Diawo de kam tigi heyni bantidi ɗum noon ina wayno ko janggo e aset he ɗum fuɗɗoto ina wayno noon jayde nde ɓisdi hen C4 buteur contre Gornik Zabrez. Lamine Camara en force ina wayno noon Lamine Camara de kam toon to woni on waɗa fukko kosguel de holliri toon ko mantani e wiide jayde Le Record. Gasnirten ko kabaruji caggal lesdi ha tengti e ɗo e Mali sabo jayde Le Soir de Bamako windi ko entretien téléphonique entre les présidents Assimi Goïta et Vladimir Poutine. Les deux parties conviennent de continuer à coordonner leurs efforts visant à assurer la stabilité du Mali et de la région du Sahel. Ina wayno de omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Mali woni Assimi Goïta jokkodiri e téléphone de omo ganduɗa ka woni hoorejo russe tawa noon ko Vladimir Poutine kamen ɗiɗo de koɓe laydi ko hine hen jilla tigi tigi yoɓe mbaɗ feere tigi ko woni ko Mali e ko tarti ɗum e kala ko woni e nder Sahel de ɗum rene tigi tigi e wiide jayde Le Soir de Bamako. Jayde Prime News tawa noon woni ko e lesdi Bénin jayde windi ko importation du riz au Bénin. La douane béninoise rappelle l'interdiction par voie terrestre. Ina wayno tigi tigi de toon to Bénin de ɓe mbi hay goto wonta sodoy maaro caggal lesdi tawa noon homo rewi e laabi lesdi tawa noon ko werlaji walla laaɗe lesdi e si noon yo taw maaro sodoyteko ko de ko rewata ko e maayo e wiide jayde Prime News. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.